Sabi Allah wallee lan. Awa, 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 awa. Ella alaa, si Allah jaɓi, nani? Awa, haray mi noddoy on si Allah jaɓi. Non, si naa hara ko réseau on, téléphone on ɗaantaako. Awa, awa, on jaaraama buy. On heɓii ko sooda? A ɗon tanƴinii ne. Jooni ko mi faalaa, sabi Allah, wona non fii Allah hakkunde men. Min faalaa so yehii be'un kun, jonnee lan boɗɗin fii Allah. Mi ndaara no mi yaara, mi ɗaɓɓa fii Allah. Mi innataa ko ɗoo mi woni yaade maa ko ɗaa, kono wallee lan fii Allah mi heɓa mbuuɗi ɗin. Si mi hendike mbuuɗi ɗin, ko min anndi ko honto mi yaata. No, hay si maapinaali on. Wannee lan ɗum ɗon tun fii Allah, sabi Allah, nani? Miɗo anndi, wallaahi miɗo anndi. Hinaa fii hara min kadi koy mi sutaaki. Miɗo anndi wallaahi ko wonɗon ko waɗde. Si on heɓii goɗɗum hannde on okkoraali lan, ɓaa haray yonataa woni. Si no yonata, wallaahi on okkay. Demba, nge naange no wuli ne. Ɗo kadi, ko yettude Allah na. Hiɗa jooɗii ɗo, hiɗa ƴetta ɗo henndu. Jooɗii ɗo. Ya. Jooɗii ɗo. Haray ɗo mi nula e ma. Piiji ɗin welaani fii. Naam. Piiji welaa fii nii nii. Haray ko moodi ma nuli lan e ma. Moodi am? Moodi ma. Naam. Ko fii gelaajo mon on. Ɓay hiɗa anndi ɓiɗɗo ko kafo. Hombo e maɓɓe? Jiwo on. Himo maapi, o lanndike, o lanndike, a jaɓaali mo wowlano hay fuy. O wi'i jooni ɓay meɗen weldi, yo mi lanndii ma ɓay enen kadi Allah waɗi hiɗa teddini on tigi. Beebi yeeduɗaa men ɗoo, ko yo mi lanndii lan haalanaa lan fii on jiwo. Si tawi wonii hara ɓay Allah waɗi hiɗa yeeyude taw hara a heɓiino ɗoo mbuuɗi ko naɓiraa mo hiɗa suuɗi mo, maa ko honɗum waɗi? Ko ɗum ɗon, maa ko ɗum anni ɓiɗɗo ko kafo. Kono ɓay ko ɓiɗɗo suddiiɗo, hara yo annda ko neeneejo anndi fii jiwo. On tinii ɗon? Haray mi bugitaaki konngol mon ngol. Naam. Mi nanii, mi jaɓii, mi weltori. Haray fii jiwo on. E ganndal am min, mi naɓaa mo. Mi innataa non goɗɗo goo naɓaare mo, maa naɓataa mo. Kono min non mi naɓaare mo. Aw. Jooni, okkee lan e nder balɗe ɗiɗi maa tati. Awa. Si tawi ɗum ɗon timmi, haray mi woodi ko mi jaabii on. E bannge ganndal min ko mi anndi kon fii ma. Allah waɗaali. Si Allah nan ɗon jaɓi. On tini, ta ɓiɗɗo men majju ɗoo tun. On tini, Naam. O ɓiɓɓe ko kafo. Ko non woni. Ɗum waɗi si men inni yo men lanndo on, onon ɓay baabaajo on no maapi. Allah ala. Jooni kon ko maakuɗon no. Miɗo anndi e nder ɗen balɗe ɗiɗi maa balɗe tati haray on humpitike fii makko. Yo Allah humpitiren no moƴƴi. Allahumma amin ya Rabbi. Nani? Allahumma amin ya Rabbi. Jooni haray, Naam. Miɗo yiltitaade. Ella ala. Haray wallitee en e ɗum ɗon. Si Allahu nan ɗon jaɓi. Sabuna, baaben makko no maapi fii muuɗum. Problème ala. Nani? Mi kippay si Allah jaɓi. Jooni haray mi yahii fii kala naange no wuli, mi yaha, mi wakkiloo, mi seppa haɗa mi ɗaɓɓa ɗon moto, nani? No gasa les, ka yattugol mon ɗo, on heɓay moto. Awa, gasii jooni, on jaaraama. Si Allah jaɓi, haray wano ɗum e ngun ɗon, nani? Awa. Eey. Allahu akbar. Awa, barka nani? Awa, awa, haray en wi'i ɗum. Yo, ko ɗum waɗata men. Yo, ɓiɗɗo an gesa men dogiday men ƴawra. Mi waɗana mo faale makko, mi ƴettira mo wa goreejo an. E yo, ko nde yeende ɗo o immanii lan, yo o hersinii lan. Jooni jaka feƴƴii ka baaben makko. Jooni arii ka musidal ka weldiiɓe baaben makko. Ko honno mi fuɗɗitorta ɗum ɗon? Allah, Allah. Min ɗo, ɓay ɗum. O yangaro men. O hiwani ko. Na fiye na fiye mettude ko ɓeya anono koreɗo mum ɓeya. Hawbo. O bolom. O bolom. O heɓani ndeginde. Ii, ɓay nan o yewti, ko ɗum o pompo no o wiima. Ɓe arno ga, ɓe yewti. Ah. O a wonani mo noon ka jiwala o woni. Ƴetti o jiwo o yehi jikke mi yaranno. Accu, a yewtimo. Kono nde ñaamde mo hay huunde ko nafa. Nafane. Goɗɗo, sa fillitike mum, sa fillitike mum, sa fillitike mum, mi tippa e ma jooni. Awa. Ƴettan ma on. Aɗa wonde kadi ɗa wonde. Yaade, yaade. Non, ça veut dire quoi? Ko ɗum woni fii mum? Awa ya. Min, non, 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 min accu, accu, min tawa accu, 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 e kaccu ko lekki kono acca. Awa yaade, awa. Non, mi alaa yaddude am. Mi alaa yaddude, on nodduɗaa. Min ni o. Ndaara. Hiɗa testude la. Modi, modi. Non, hiɗa testude la. Hiɗa testude la. Allahu. A faala testude ka? A yejjitaa lan. Mi piyete hara mi haɓɓaani hakkunde ndiyam. Mi piyete haa mi haɓɓe ɓe wartara ma ka. Mi wowli, mi wowlitike. Si tu n'envoies pas ma fille, enen ɗiɗo, en jogondiren. Mi wowli, mi wowlitike. O tippi e ma, o tippi e ma, o nanngi laawol ngol e baɗugol dike. Kono noon, ɓerɗa, mi wowli, mi wowlitike. E kan, yaltinani mo kaftaani e daneejo. Mi ɓorno on ɗon, mi tawa lan ka terrasse. Ɓay noon a wi'i ko min woni yaɓeteeɗo ma on, mi hollete. Miɗo anndi ko yere. Ɗa, onon ɗiɗo. A ƴetti, a yi'ami noon ɗon bonci. An kadi a jokki laawol ngol, a yi'ani ɗo ma on. Ɗon jokka ka terrasse kadi sansoto ɗon. Mi inni ko yaade ma. Ka terrasse. Miɗo mari salon. Ka terrasse. Miɗo mari salon. Ka salon on mi ɓornoto, awa, neene boobo. A nani? Mi nani. A jessi ma mi wowla wowla. Awa, hersata hakkunde ñalla. Sago an ɗum, sago an ɗum. Allahumma amin. Yalla. Jokku. Mi ɓay tun, ɓay tun, ɓay tun. He, ndaara. Kono ma hin tun. Bona. Tawa ka salon ɗo jooni. Mi yahay hannde kadi si Allah. Mi tinataako lam. Mi tinataako lam. Allah. Tanke ɗo lam wuuri. Ɓe heɓi, ɓe naɓi. Tintaaki lam. Karmo. Hay gooto wonde. Wona an. Wonde yanniraaɗo. Yalla. Ɗum haari ɗo fayda. Ɓe ɗo fayda. Jooni, jooni. Wotana lande bare ko ɗum. Kon ko wonɗa fittude ɗum, sa fittiri ɗum, en haɓay. Kono ɓay ko haala faala ɗa. Moodi. Haala ɓernde moƴƴaagol. Eyi ko a imminii-la. Min e neene makko men yewti. Jiwo on, ko ka neene makko mawɗo o yehi. Min e ɓeyngu ma men yewti. Moƴƴa. Kono ɗa anndi sonna ɓen ɓe hulay kenenti ko sonketen ko. Eyi, min men yewti moƴƴa no gasa. Ɗo haa faɓɓi. Ay, ko ko wonɗa yewtude ɗo? Nde debbo no gorja o neene makko harana. Sonnaaɓe ɓen ɓe anndi. Kanko o waata ƴettude jiwo an o, o naɓa on ka o naɓi mo wo. Ma on yaha ka famille. Kono ɗum ɓe wayno soso. Baaba en na, miɗo faala yaade non ton.